jam hire mon bandiraɓe tedduɓe musidɓe sehilaɓe dingal jamma bela netto bela jamma bela wona lacciri saño saaha guela jamma bela ɓe mbi kolle ñañoji jurnira e ɗum noon en garti seeɗa e jokkude ɗo yewtere nde puɗɗinɗen ko février sawru gandal nde mawɗo men Aboubacry Moussa Lam en garit noon ha puɗɗuɗen haalde e misira wonde gandal ko toon adori so tawi gandal tawi ko misira beele diina ne ɓocci e mamadi min gandal mbiɗa yiya kala mon jannguɗo qur'ana tafsiri ɗum ina moosa no hoore nawande ni siko siftorde haala firawna jangta e deftere nde firawna kam andiraka wonde neɗɗo diiniyanke andirako salade Allah e sandu linti ɗum foof e waade noon so en jurnirima diina misira hanki ma en taw ko heewi gueɗe mum diineji tellinaɗi jeddani ɗum mo yerodiri bindande misiranaɓe mbaɗe no bindande gabriji firawni en ɗi laamu gadan hono ancien empire bindande moftirde mayɓe hono texte de sarcophage ɗe laamu ɗiɗaɓu hono moyen empire e kaɓɓorɗe mayɓe livre des morts ɗe laamu tataɓo hono nouvel empire e defte tellinaɗe mbaɗe no tawret injil walla qur'ana ma taw ko kalmi ko ko gonga gaddortoɗen ko Allah e fiikuji mum misiranaɓe ina joguino allaji kewɗi ndeke noon eɓe ceeri e diineji tellinaɗi kono kadi e bindande kalɗen dowɗe eɓe mbanno Allah ko goto bajjo ma on mbi ɗeɗo gueɗe ɗiɗi mbawa yaadude ko hen gueɗel gotel tan wonata wittoɓe yaruɓe banggueji diineji ina nanggui wonande woni hen ko Allah goto mo gueete kewɗe walla peeñɗi kewɗi wonno misira ko ɗon hakkillaji misiranaɓe tolnino e wiide mabɓe ina laaɓi e bindande mabɓe piraɗe wonde Allah taga ko kañum addi hoore mum ko goto eɓe gonɗini wonde Allah yaltini tagore nde foof koye ndiyam te kañum ni koye ɗam ndiyam deñño haade mum fellitte natande tagde windere nde Allah natani tagde windere o hutorima yamirore nde noon konngol so muyanoma tagdo hunde o wiyat ɗum won tan wona o hutorima kadi ne loopal walla bakkere no mabo mahirta londe walla fayande ni misiranaɓe e nafowo mumen ene mbiyatno neɗɗo ko leydi e huuɗo ko Allah mahi ɗum ha joni dey kamɓe misiranaɓe hanki eɓe nanguno wonde leydi asaman nde tagade koko ndenduno ko caggal ɗum jomiraɗo serdi ɓe mbi Allah mabɓe koye tanki jooɗino ina ƴetta jamiroɗe patuɗe windere mum ha joni dey eko fuulo bindi mabɓe kolliri hakkille wawa nangude ayawo Allah mabɓe sana muuji ɗiɓe mbaɗanno e juulirɗe mabɓe ko ha duworoɗo walla juulowo dañoɗo fari yitere mum tan kono eɓe gonɗinno kadi Allah ina wawi nattude e ɗiɗo ballice haaɗi walla yidde mum ɗo mbiyen ngoɗo miijo yadani e diineji tellinaɗi Allah mabɓe ina jaɓanno kadi ne yimɓe mbaɗoro ɗum dokke e sadakuji kono ɓurno yidde foof ko rufanede ƴiƴam on Allah kadi eɓe mbanno ko joom kawisaji e bawɗe ko kanko tagata wurnata ñamminta warata wurtina ñaawa so tawi noon koko faari e gueɗal e jonde neɗɗo e nder tagore ɗo ne mbiyen miijoji misiranaɓe hanki moƴƴodirani e ko diineji tellinaɗi peññini e wiide mabɓe goto foof ina foti rokkude yimɓe hurum sibo yimɓe ko sefre Allah ko kanko tagani asaman e leydi foof te ko kamɓe o halfini ko woni e aduna ko foof neɗɗo tagra ko yore Allah yo wat ko moƴƴi taro ko boni misiranaɓe hanki ina gonɗinno wonde neɗɗo so maayi ko ñawateɗo te ñawrete ko bonde mum e moƴƴi mum mana ko golle makko bonde e moƴƴe pawte e peesirgal ƴeewe hol hen liɓoji so bonde ɗe liiɓi jomum nawe jeygol lebte toon lebte bonde so moƴƴe ɗe liiɓi jomum nawe aljanna rokke toon nemaji ɗi hono mum ngala misiranaɓe hanki ina gonɗinno kadi seyɗan ina woodi ko
caliɗo Allah ɗo woni fof dari koye bonande e caru. Seydane no annuminira e nate mabɓe ɗeɓata waade kono rawanu ndu honu ko sebbo e ndu laaci dariki jofdirko saldu. Seydane ina heewi kadi e wiide mabɓe moltade walla nattude ko wayno mbabba walla mbabba tugal ni. Neɗɗo e koɓe nangi yamirako yo teddin jinnaɓe mum ha tengti noon e yummum, saabu mettinɗo ɓernde yummum fof so o huuɗi ɗum Allah jaabon. Neɗɗo yamira kadi ko yo moƴƴu e yimɓe hono mum, jabtude jabɗo newanade sukaɓe e jinnaɓe mumen maayi e hulde Allah. Neɗɗo ina haɗa bonde ɓernde, ina haɗa yimmede ɗabɓude debbo janano e jina, debbo wondude e debbo koko haɗa, gorko wondude e gorko haalaka. Neɗɗo yamira nde ina hucciri e Allah fof e nder juulirdu yataw ko cirtuɗo e soɓe mawɗo e togos. Wonande sarwoɓe Allah e nder juulirɗe jomumen poti ko fembade hoore, nafde e jafde kolto cegeneji mumen, ɓorno daneji caggal nde calligini ha laaɓi. Ene yiɗino e mabɓe kadi nde ɓe teddinta korka ɓe goɗɗiro rewɓe mabɓe hande ɓe jofni yontande mabɓe fof. So en duttima eno windere fuɗɗiri en mbi dow seeɗa wonde misiranaɓe hanki nanguno Allah ko goto, bajjo mo ala nando ko kañum tan andi to ummi. Nde Allah mabɓe deññoɗo e nder ndiyam felliti dillude natande tagde tagore, o adi tagde ko hendu, weeyo e ndiyam mum. Ɓen ko funeɓe te ko debbo e gorko, ɓe dutti ɓe ndesodiri. Koye ngal dewgal leydi asman jalti, ɓenne ko funeɓe debbo e gorko. Ha hande koye fulo bindi misiranaɓe koye leydi e asman jibini Isis e Osiris, funeɓe debbo e gorko. Ɓe pawi hen Set e Neftis, ɓe ganduɗa kañumenne ko funeɓe debbo e gorko. Yimɓe fof noon jalti koye Isis e Osiris, saabu ko ɓen jibini Oris, jogorɗo laamade leydi Misira, tawa lomti ko bammum hono Osiris. Set e debbo mum Neftis, kañumen dañani dewgal mabɓe ko gimaral. Ɗeɗo gueɗe so en ƴewtidima ɗumen ma en taw wonɗoɗe baɗodiri no feewi eko tawete e defte tellinaɗe mbaɗi no Injil e Qur'an ni. Ari e Qur'an wonde Allah tagadata ko ɗiɗi sawdina dewle gorol. Adama yaltina koye loopal tawde Hawwa koye makko itta, ina wawi wiyede onne waddani loopal. Eɗen gandi kadi ari e Qur'an wonde leydi asman koko takkodirno hade Allah serdude ɗumen, ina wayno ndeke ko goto gonno. Ɗum noon so misiranaɓe hanki mbi yimɓe jalti koye dewgal hakkude leydi asman, ina ɓaadi e ko ari e defte tellinaɗe ko. Hay dewle hakkude funeɓe ɗe kalɗen dowɗe goɗɗodirani e simore haalore haala rewɓe e nder Qur'an nde, saabu feeñi ɗon koko way noon ina waɗeteno hay sinno Allah haɗi ɗum hankadi ɓiɓɓe Hawwa e Adama wonnoɓe funeɓe debbo e gorko ndesodiranno e koye mumen, hay sinno de ko funeɓe dow e funeɓe less. Ha joni de to banggue fuɗɗode tagore, misiranaɓe hanki nanguno ko hade mbuɗu nangue suppitade e nder koɓe mbiyanno num, woni ɗam ndiyam ɗam Allah mabɓe deñño e nder mum, ko niɓɓere humus wonno, ko jamma duumiɗo wonno, ñalawma wodano taw. Ɗeɗo gueɗe mo hippiti deftere wiitende Injil e kelle kaaloje haala fuɗɗode aduna woni Genève, ma taw toon ko ɓaadi ɗum no feewi. Misiranaɓe hanki mbiyanno bindol mumen ko Medu Neser, woni e Pular laaɓɗo haala Allah. Sohlani eɗen namdo holko ɗum ɗo siftintuma an hettiyanke tedduɗo, ndeke bindol ina wanno fayida no feewi e misiranaɓe hanki. Te en mbi wonde ko kamɓe gadi hutorade bindol e aduna he, ko bindol ni wonno ngo rondi final mabɓe.
gande ɓurɗi lukkidde e sirruji ɓurɗi mawnude ko bindol renno ɗumen e misira hanki. So en deftima mbiyen deke nun woni ndiyam ɗam ganduɗa ko hen Allah misiranaɓe hanki teñño ne fofti hade mum mo fuɗɗade tagde tagore. Ina wanno fayida no feewi e mabɓe sibu ko hen tagore jogori yaltude. Bindol ni heeɗano sara sibu ɓe mbiyanno ɗum ko haala Allah. Ɗeɗo gueɗe ɗiɗi ɗe misiranaɓe hanki mawninno ina ndendina e Qur'ana simore wotere nde firo mum firoɓe Qur'ana ina addi luural seeɗa e firoɓe facciroɓe Qur'ana. Nden simore ko nun wal galam. Ko heewi e firoɓe Qur'ana jaɓata firde nun. Woni facciroɓe susɓe deedi sikkuɓe nun ko konngol arab firduɓe ngol lingu e wiide mabɓe nun ko lingu mawngu ngu aduna fawi e dow keeci mum. Hade min woɗɗoyde mbiyen ha joni ɓe jaltani ndiyam kamɓe firduɓe nun lingu ɓe sibu joom hakkille foof ina andi lingu e hoore mum ngu wurata koye ndiyam. Wa e hoore mum won sikkuɓe wona ɗo gueɗel jokkodirowel konnguɗi ɗiɗi ɗungel woni hakkude mumen ɗi hono nun e galam ma yasɗoruna kañumne ina heewi tawilaji. Ɓe hen mbi haala ka joofi ko malikaji, ɓe hen mbi ala ka toddi ko yimɓe Allah e anduɓe. Ko ɓuri raɓɓite haala tan mbiɗen dow ni firi nun wal galam wa ma yasɗoruna ina fecci hakkillaji anduɓe. Hade min jokkude mbiyan tafsir e faccir Qur'ana wona gueɗe beɓɗe. Ko heewi e waɗoɓe ɗum ko seremɓe jomumen jaari tan ko banggue diine. So tawi noon wiyama Qur'ana ala ko woppi ina gasa tawa jomiraɗo wonko joofi e deftere mum teddunde ko daɗi gandal ceerno mehoral. Ɗum nun wal galam wa ma yasɗuruna ko simore ɗiɗeɓere caggal Iqra to banggue juɓɓudi tellugol Qur'ana. Ɗum wona mere waɗi ɗum. Iqra hollirta ko jomiraɗo fawi hunde foof koye gandal ma ganda Allah eno rewrete nde gona jiyaɗo Allah moƴƴo. En ciftini dow hadis nulaɗo Allah mo jammi kisal woni mum gadduɗo wonde hay sinno ko ha Chine gandal ina jari ɗaɓɓoyde. Ndeke noon wona gandal Allah tan mawnina ko gandal foof sibu Chine e won jamanu islam yettoynoki toon taw. Gandal noon fawi koye jangde. En paami ndeke holko waɗi Iqra adi tellinede. Nun wal galam ni eko hakkillam nangi min gandal joofi ko konnguɗi doɓaɗi ko windere iwdi mum e tongode mum ka haala ina foti laɓɓitinede. Misiranaɓe hanki en ciftini ɗum dow seeɗa nangi Allah mumen wonno koye nder nun woni ndiyam ɗam ganduɗa tagore nde foof ko hen jogori yaltude. E wiide mabɓe ni tagore nde foof hade yamirore arde yo won taw miijama ha gasi ena fandi e nder nun ina wondi e joom tagore o hono Allah mabɓe. Holko ari e Injil e Qur'ana. Injil e deftere wiitende Genèse wi ko adan ala ko wonno so wona tigge e niɓɓere tawa ruhu jomiraɗo ina dilla e dow ɗen tigge. Qur'ana fawi hen wonde Allah tagi ko wuuri foof koye ndiyam minal maayi kulli shay'in hayyin. Qur'ana haɗani ɗon sibu jomiraɗo woni tagɗo leydi e asmanuji e balɗe jeegom tawa danki makko ina fawi e ndiyam. E nder ndiyam walla e dow ndiyam wona luural manggal so tawi gadduruɗen ko hoto jomiraɗo wonno nde o tagar nde. So tawi koko faari holto tagore nde ummi ɗum kam luural ala ɗon. Diine misira hanki e diineji tellinaɗi foof ina kawri koye ndiyam. Galam mbiyen kuɗol lomti ko bindol. En jii dow seeɗa wonde misiranaɓe hanki innirno bindol mumen ko haala Allah.
te kala ko waɗi fayida e pinal maɓɓe koko windeteno te ngol bindol lelnetono koye ɗereji pewniraɗi looci hakkude nil walla alluje kaaƴe wonande sirruji maɓɓe ɓurɗi horsude. ɗum ɗo addi e hakkille jannguɗo qur'ana kala allahul mahfuz ngal ganduɗa sirruji windere fof koye mum lelna tawde noon e galam woni bindol ko ni mbano hewde fayida e misira hanki to banggue iwdi windere e tongode mum ina gasa tawa simore nun wal galam nde ko on fayida tengtinta ha joni e nder qur'ana oto jejji tan hay saaha goto qur'ana ari ko siftinde yamon dutuɗen hen ndeke noon firoɓe facciroɓe ina poti jertade wonde nun wawa wonde lingu hay sinno ko ɗum ɗemgal arab joofi dalilu ɗum ko kawral diine misira hanki hawri e diineji tellinaɗi ko faati e fayida ndiyam e iwde windere ko noonne kadi ɓe ɓuriɗi jertorade wonde kuɗol kaalategol ɗo ngol wona ngol anduɓe walla malikaji no woni hen cikkiri ni ala ɓuuri hande wonde ko kuɗol ngol jomiraɗo e yamirno yo windu e alluwal mum teddugol ngal so ɓe mbaɗi noon maɓe taw ndeɗo simore joofi tigui rigui ko iwde windere e tongode mum ɗeɗo gueɗe ɗe jangtiɗen patuɗe e diine misira hanki ko heewi e majje ina kawri e diineji tellinaɗi ɗi ko gaddi ɗum hay sinno ɗemgalam rewani hen min gandal kala kumpitiɗo seeɗa e feykuji diine islam ma teskittuno ɗum joni noon hewɓe mon nana mbiya ɗum ɗo kam holno ɗum arti misira ko leydi firawuna te diine firawuna waade diineji tellinaɗi kono jamma waade ñalawma ni ndeke noon ɗiɗo diineji ɓotani rendude haydara ɗeɗo namne min gandal ina jogui ko mbiɗa jaabo hen ko adi ko foof kalen haala firawuna ko gonga haalaka e firawuna ha tengti noon hakkude makko e annabi Moussa ka wona haala jolka firawuna ko candu linɗo caliɗo Allah ɗum kam ina woodi sanne so tawi noon ene ɗeeɓi hawnade seeɗa so wiyama ɓeɓe firawuna ardino diine mumen wonɗo hawrite e diineji tellinaɗi kono so en loski fiya ko ma en paam ko heewi hol gonɗo firawuna rawa kongol firawuna ngol sira koye BRA ngol kongol e hoore mum firtata e ɗemgal misranaɓe hanki ko galle mawɗo ndeke noon inde nde faruno koye hoɗorde lamɗo leydi ndi ko caggal ɗum kay nde ikki nde faati e lamɗo e hoore mum kongol ngol noon e gugol mum teska lawol mum gadunol e bindande misranaɓe koye yonta laamu tataɓo e jamanu lamɗo biyetenoɗo Ameno fils Nayabo hakkunde hitan ujunere temedde tati capan joyi e ɗiɗi e ujunere temedde tati e capanɗe tati e jeegom haade jibinede annabi Isa ɗum noon so tawi fawa tan koye bindol wiyete ko kongol ngol walla inde nde leeli feeñde e pinal misira hanki ina gasa kadi tawa nde feeñi ko ɓooyi tawa nde andanoka ko wawi hen wonde foof firawuna ko kañum adi wonde lamɗo canƴo mo lamɓe hewɓe mbatanno firawuna noon wonano tan lamɗo tan haaɗi ɗon kanko kadi wonno mawɗo diine misira e on banggue ko kanko wonno lomto allaji leydi ndi foof ha tengti noon e ree e amen ɗi ganduɗa ko ɗin ɓurno darjude e on saaha e nder misira kanko firawuna ni e asko makko ko wiyanno hoore makko ko saare woni ɓiɗɗore ciftinen tan re ko Allah mo peeñi mum gonno e mbuuɗu nangue ko kanko kadi ɓurno darjude e leydi misiri ndi firawuna wiyanno hoore mum ɓi re walla ɓi amen ko ha ɓeyde kulol e horum mum tan kono goto e mabɓe foof yummum e bamum ina gandano sibu sarɗiji neɗɗo heɓranno laamu pawino koye iwdi e asɗo mbaɗano test suud
firawuna debbo mo fotano hebde laamu wino kañum ko Allah mabbe biyetanoɗo amin e on jamanu ƴetti yeeso bam makko jibditimo e yum makko kono ɗum fof haɗani nde abeno fils tatabu mawnu hebtu jabbere leydi ndi momti inde makko nde e nokkuji kewɗi ɗo nde windano nde noon nde mbiɗen ni ko funti laamu tan wonno ɗum noon forani hawde hay goto e mon ina heewi lamɓe askinoɓe koye mumen ha gadda askoji mumen e Soundiata Keita walla woni galleji diine jokkoji koye mumen e iwde nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam te so tawi ɗum asama tawate ko wawa gasde deke noon feere firawuna nde ina doga ha joni ƴewrini ɗen hafere nde so en jaali firawuna jalden hen leƴƴi dariɗi hande ina mbarodira goto hen foof ina wiya ko diine mum tan woni diine te ko kañum Allah suɓani hoore mum e nder leƴƴi foof en majjani luural gongal hakkude Qur'ana e Injil ko faari e annabi Isa mawɓe Injil mbiyata ko ɓi Allah ɗo ɗo Qur'ana siftini e simore Ikhlas wonde Allah jibinani jibinaka ndeke noon luural beele neɗɗo ina wawi askitinade jokka hoore mum e Allah to ummi to ina woɗɗi te ɓooyani ko ngal daƴa e Qur'ana so en garti e firawuna mbiyen tawde ko kanko wonno mawɗo diine Misira hanki so tawi on diine wonɗo hawriri e diineji tellinaɗi firti koko wanno ko fof bonama ko hawriri e diineji tellinaɗi ko koko moƴƴuno sinno koko bonno ɗum taweranoko ko e ɗin diineji ɗum ɗo noon hakkille celluɗo mo fulkitako foof ina foti wawde ɗum jabde firawuna ndeke filano ko leppi ɗiɗi lefol laamu e lefol diine te wona goto o wonno so tawi ɓama ko gila laamu Misira fuɗɗi ha nde ngu naati e juuɗe koninkoɓe jalirnoɓe leydi ndi doole keptinde filanoɓe firawuna jaasi temedde tato ko seeɗa hewɓe mon noon cikkata firawuna ko goto tan waɗi noon noɓe poti hewde ni kamɓe foof ko goto tan ɓuuri lollude Injil e Qur'ana foof on firawuna woni firawuna kawruɗo e annabi Moussa o ala foof noon ɗo wiya e deftere Allah nde wonde lamɓe Misira foof mbano kono on firawuna ni sinno kamɓe foof kono makko ni ɓe mbano misiranaɓe hanki gonɗintano ñawore mayɓe aljanna e jeygol wurtude caggal mayde e ko nandi e ɗum no haala ka jangtora e ciimoje hakkude Moussa e firawuna ina laaɓi ko firawuna goto ka toɗɗi on firawuna boom sen kulani mbiyen murtuno tan hawri hoore mum ha sikki ko Allah ina kasa taw ko ɗum saabi ayeje ɗo jomiraɗo wiyata Moussa yo yaa to makko beele mawo siftor ɗum walla mawo hul ɗum so en gasi haala ka en paman wonde hadema siftorde ko ma ganda taw hadema huldene ko ma ganda neɗɗo siftorta ko anda neɗɗo hulata ko anda so en duttima dow seeɗa ma en ji no diine misiranaɓe hanki nandirno e diineji tellinaɗi ɗi sohlani ko eɗen jaño hen kono ma en keɓ wiide wawa deje hakkille majjuɓe diine Allah ɓaɗoroni diine Allah ndeke noon mbiyen firawuna Moussa o ɓurno baɗade ko gandunoɗo Allah murci nelda ciftunowo yo siftin ɗum ɗum maali mum ina goodi hande o hakkillaji wittoɓe hewɓe nangi ko firawuna mo haala mum haalate e Qur'an o ko Ramses ɗiɗaɓo waɗi noon ko bewre firawuna bewno nde karallagal mahoɓe makko doole konuji makko kewendi ngaluji makko jaajgol jimani makko e kisgol laamu makko e leƴƴi ɗi Misira jimno ɗeɗo gueɗe foof kawrita koye Ramses ɗiɗaɓo mo ƴeewi porteleje Ramses ɗiɗaɓo cehaɗe e kaaƴe Abu Simbel kanko e jaam suudu makko Nefertari mo ƴeewi gabriji ɗi o mahanno hoore makko e juulirde taarinoɗe mo
taarinoɗe mu ɗe yeddata wonde Ramses yehino ha sikki ko Allah. Nden jumre noon wona kanko tan heɓtino. Namrud e jamanu annabi Ibrahima daɗano e mayre, ari e ɓurano wonde goto e rewɓe Firawuna Musa o ina kongdinno Allah. ɗabari andini en e deftere mum faarude e lamɓe e nelaɓe hanki wonde on debbo wiyeteno ko Asiya. nden inde ina wawi hawridde inde goto e rewɓe Ramses biyetenoɗo e ɗemgal mabɓe Asta Nafret. ina gasa tawa ko Asta wonti e kuɗol ɗabari Asiya caggal nde ta battidiɗo saabi ta e ɗemgal misirnaɓe hanki ko mandi dewol. ha joni e maali kolliroje wonde ko Ramses ɗiɗaɓo woni Firawuna Musa ina hen cellal e duuɓi Ramses. o wonno ko gorko timmuɗo cuuɗo balɗe, sibo wittoɓe hewɓe nangi ko temudini tew boyi e jaffere Misira. ha joni e maale jogaɗe ina anda wonde Ramses dahino Israilankoɓe hewɓe addi ɗumen Misira ina liggini ɗumen no maccuɓe ni. e Injil ari ko kamɓe ɓurno tampude e magol gure biyeteɗo Piton e pi Ramses. kono ɗum foof e waade noon won anduɓe ɓe hakkillaji mumen ɓuri nangude wonde ko ɓi Ramses ɗiɗaɓo hono Neferta wonno Firawuna Musa o. hen mabɓe pawi ngon miijo ko ari e Injil, e nder Injil wiya ko nde Musa dogi Misira ha arti nde o tawi ko Firawuna goɗɗo lomtima mo accuno ɗon o. ko wawi hen wonde foof mbiyen wandu wowdir bonni baadi foof. hande o nanɗo Firawuna foof hakkille mum awata ko birwi hakkude Musa e o kuɗaɗo Allah. kono ɗum foof e waali noon sinno Misira hanki ko leydi niɓɓere majjere e gofol Allah wonko fotano wonde. nandugol e fannuji kewɗi diine Misira hanki nandi e diineji tellinaɗi. ha joni ma won ko yedditta e ngol nandugol. ɗum noon duttoɗen hen seeɗa. en ciftini dow seeɗa caggal en ciftini dow caggal wonde misiranaɓe hanki innirno bindol mumen ko haala Allah. noon kadi ɓe innirno juulirde ɓe mahanno Allah maɓɓe mobbeji kewɗi suudu Allah. woni e ɗemgal maɓɓe Hud Neser. cuurayi diineji tellinaɗi foof ina kutoro ɗum gila joom Tawret rewi e Injil ha yetti e joom Qur'ana en. misiranaɓe hanki ko kañumen foof gadi hutorade cuurayi. Allah maɓɓe mo kalɗen dow o ko ɗum foof ɓurno horsinde. ko ɗum waɗi nde wonno leɗɗe cuurayi puɗorano e nokkuɗo ɓe konnoɗo nde pinal Misira dari e nangue hoore mum nde ɓe mbaɗatno ko sereji ɓe jaka ha to taniraɓe maɓɓe umminoro woni e kaaji Éthiopie e nokkuji taariɗi ɗum ɓe gaddoy toon ɗacce cuurayi. ɓe mbiyanno cuurayi e ɗemgal maɓɓe ko Seneser. konngol ngol sira koye Neser woni Allah no jiiruɗen dow ni. deke noon koye ɗemgal maɓɓe neɗɗo famata hol sirru gonɗo hakkude cuurayi e Allah. sibu ngal holliri ha laaɓi wonde cuurayi ko gueɗal alliyankewal. so neɗɗo ruttima e joomum kasankeji mum hay reedu mum foof waɗeteno hen ɓuranteri beele ma jaɓɓe jaɓɓugal moƴƴal. ina wayno ha hande ko ɗum yahata e mon hay sinno hewɓe mon ganda sababu o tigui rigui. ha joni to banggue dewal Allah habbirde e sappude juuɗe ko misiranaɓe hanki gadi ɗum watta ɗum lural wawa hen wonde